bandiraɓe musidɓe tedduɓe to mbawɗon wonde eno mbawɗon wonirde kala e aduna he min calmini on. hande noon en dañi weltare artude émission men mo kewɗen wadde ɗo e Ƴelle TV biyeteɗo Ngendi Baba. Ngendi Baba noon ne heewi dañde hoɓɓe ɓe ganduɗa hoorema waɗɓe fayida. Saka noon hande noon koɗo mo dañƴeno ko gorko mo ganduɗa hoorema gorko sen dañi omo wona koɗo men eɗen belto no feewi. o holon koɗo ko Demba Diop, gorko mo Ƴella Palel Dande Maayo, gorko mo ganduɗa hoorema kadi dillowo e culture ko kanko dañƴen ɗo hande e Ƴella TV. Demba calmodira e renndo ngo continuen yewtere men. Bisimillahi rahmani rahim. Caggal yettude Allah e julde e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. Ko adi fof mi salmini bandiraɓe ɓe e kadi mboɗo jogui weltare mawde e tawtoredemi e ndeɗo yewtere mon émission Ƴella TV. No wirini ko noon mbiyetemi ko Demba Oumar Diop, jeyami ko ɗo e Ƴella Palel Dande Maayo. Won hen andirɓemi Demba Diobel, ɓe mbiya Demba Bajjel, fof inde nde ko wotere. ɗum noon Amadou Sow ha yesso ko lawol. Ay en keɗima Demba caggal no salmodire renndo ngo fuɗɗima jubbude e ko puɗɗirtoɗen émission men ni. Mais hande hamin jiiɗi namdade hol Demba Diop. Moƴƴi Allah jarama, a jarama. Namdal ngal namdiɗa ngal kadi ko bangal fayida. Demba Diop kayne foti andude hol gonɗo Demba Diop. Ko min woni Demba Oumar Diop no mbirumami nane ni, gorko mo Ƴella Palel Dande Maayo. Jiimi aduna ko e goo lewru goo e ɓiru woni 1er janvier 1970 ɗo e Ƴella Palel Dande Maayo. ene wayno mi jubbi seeɗa e école français, caggal mum patumi e hebloji duɗe pular wadde continue e to banggue pular ha joni ko hen dillanmi. Eyi hande noon Demba caggal no ganduɗen hol Demba Diop jiɗɗen nayorade hande koye banggue pular mo dillata o. Tawde pular ko jangde men jiɗɗen andude Demba an janggowo hanki, jangannoɗo hanki e janguinowo hande, sa ƴeewi hanki de jangde pular e hande jangde pular holko mbawɗa addande minen de? Moƴƴi namdal ma ngal haysone tiiɗi no feewi ma en eto haalde hen kaddi gandal men. Kadi namdal ngal ne waɗi fayida. Min mbaɗa jangganno hanki pular kadi mboɗo yiyanno janggoɓe hanki pular. Hanki wonno hen ko yidde mawde e pellital, yidde andude e yidde wawde jangude bindol taw koye ɗemgal mum neniwal. E hanki o neɗɗo o so windima omo jangga pular, o yiɗa hay jooɗade ñalawma goto o tawtoraka windande. Hanki jangde nde ne yaari no foti yarude ni e yimɓeɓe ne jiiɗi kadi ne dokki jangde nde needi. Aɗen gandi kala ko ala needi wawa yaade. Yimɓeɓe hanki jangde pular hanki min de ko teskimi hanki yimɓeɓe ne jiiɗi kadi ne dokki ɗum hurum ha timmi. Janguinowo o kala ndi wiya janguinowo addama e nder wuuro yimɓeɓe ne jagguirimo juuɗe sappo, so tawi ko ɗo ne jeeya e so tawi ko koɗo. Eyyi ɗum mboɗo wawi settade ɗum ko wonno ko hanki. Eyyi mi hande nden noon hande o yimɓeɓe ɓe keewi jagguirde jangde nde ko cas ɓe joƴƴinira ndeñ. So tawi ari ɓe kollan eɓe jiiɗi, ɓe jiiɗa kadi duɗal ngal itte e nder wuuro mabɓe ɓe pooɗono ɗum yo ar. Kono so tawi ari ko hande o ko ɓuuri teskede hen yimɓeɓe wonko ɓe jakori hen, wonko ɓe ɗamini hen, won hen bindirto. Hande o en nanan pular ari tan goto fof wiya mboɗo windo. Oɗo windirto ko hewde e famɗude mboɗo yiiɗi andude hen hayso ko seeɗa. Goɗɗo o windirto ko wonko ɗamini ene ara. So tawi ɗum leeli arde tan andu ko jaltowo. Goɗɗo o windiri tan ko Amadou Sow ko sehil makko windima ene janggoya ko kamɓe jewtidanno. So tawi o windaki ko yeehi duɗal to omo wawi yewede wadde Amadou Sow ko kañum woni bras droit makko. So yalti tan ene wayno ko jaltuɗo ni. Wadde hande eɗen mbawi wiide yidde ala hen no fewi, ko ɗaminare tan woodi hen. Wona gotum kadi ala needi. Hande o hayso mbaɗi sarɗiji e nder duɗal he yimɓeɓe ɗoftata ko sarɗiji o.
aɗa andi fayida sarɗi ko ɗoftede kono so neɗɗo lelni sarɗi wi ɗum ɗo sa waɗi ɗum ko ɗum ɗo fawoto e ma te a waɗi ɗum ɗon ɗum ɗo fawi e ma kono ko fawi ma ko a waɗani ɗum ɗon wadde firti on sarɗi ala ko nafata wadde hande o yimɓeɓe eɓe manque teddinde jangde nde no fewi eyi hanki a wino yimɓeɓe ne jiiɗi jangde nde mais hande o ɓe ƴettito ko cas ɓe joƴinira nden walla hol yawre nde ɓe jii e jangde nde koye jangguinoɓeɓe walla kono duɗal ngal wayata ni hande kamɓe en tant que pular ɗemgal men ngal poɗɗen janngude hutoroɗen ɗum holko tagui ɓe goppi ɗum moƴƴi waɗi fayida ko jikkuji ɗi mbayli jikkuji yimɓeɓe jogotoɗi eɗen gandi hay sa arino e duɗe pular ɗe aɗa adda kulle ɗe ne jogui jikkuji moƴƴi ene jogui jikkuji bonɗi sen dokki yeru joni sa wiɗo joni ɗum ɗo ko humre walla amre aɗa andi amre ne jogui jikku moƴƴo ene teeyi yarata ko seesa heñaki neɗɗo so wayi noon wiyete oɗo o jikki ko jikku moƴƴo kono noon sa memi ɗum tan nattan e laalagal mum ene waɗi yimɓe sa wi hayso ko dirtin koyngal ma e nder duɗal tan tongoto wadde ko mawni kinare mawni kinare noon Allah wi mawni kinare ko wutte mum neɗɗo noon wawa ɓornade wutte Allah wadde neɗɗo kala ko wawi wonde e aduna o foti ko lesɗi kinade sa yi hande o sa yeehi to banggue jangde école français e école pular so tawi hande o so tawi hayso neɗɗo o omo haala e téléphone omo haala ɗemgal olof to haalata ɗo omo welto o jala a noma naala maala raw o jala doole mais so tawi tan kaldo e makko o haali ko pular o sikkata ko haalata ko so haali ɗum ne hersini omo hersa haalde hay ɗemgal makko e wone nokkuji firti ko neɗɗo o so kanko woni hande o hande yimɓeɓe ko kañumen goni ɓe teddinani koye mumen sa teddinani hoorema noon goɗɗo wawa arde teddinma wadde nden somin keɗima haala ma koye men enen fulɓe woni koye men eyi eɗen kaala pular mais ɗemgal pongel janggede pular janggen pular en teddinani ɗum ɗemɗe goɗɗe ɗe ɓurɗen yidde jangude e ɗemgal pular ngal kadi so tawi neɗɗo ne jangga ɗemgal gongal ngal ɓurten hokkudemo horma e janngowo pular o ɗum noon Demba toto fayto wona e caɗele paaɗe ɗum hayso tawi a wiyani to fayto wona e caɗele paaɗen koye majje gonɗen ko hen guurɗen jamma e ñalawma Allah andi noon kaɗo laana eɗen gandi pular ne wiya kala mo jabbi fenade o soñata ko gacce wadde neɗɗo o kala ɗo wawi wonde omo foti teddinde hoore makko enen fulɓe so tawi en kormima koye men ma en guittane gueɗal kono so tawi an pullo o ko an daroto aɗa bonnita ɗemgal maɗa mbiyeɗa ya ar saɗa jangga pular holko janggi pular min mi janggata pular saabu ko pular kalanmi kono noon ya andu ko bindol ngol hutorte no janguirta e français ni so tawi aɗa heɓani fartange nadde e duuɗe français e pular ari e nder wuuro ma aɗa foti janggude woni hen ne mbiya nimsi ko janggano ko mais so tawi a nimsi ka janggano ko sa dañi ɓiɗɗo janggin kadi a nimsi ka janggano école français walla ɓurana pular ari ha e maɗa te nde adda e maɗe a wiyaka ya yombuɗu kayeji kamɓe gaddata kereji kamɓe gaddata kamɓe joɓata janguinowo an ko ya artan jangga kadi ɓe dutto kadi eɓe belnoma eɓe dokka on e goomuji mon ɗi ɓe dokka on kalisaji ɗum foof ko yon liggoro mbawon naftorade ɗum ɗo foof so tawi an a jagguiri ɗum ko bolle puyɗe faam bolle puyɗe o artata koye maɗa jangde hande e wadde avantage par ce que jangde wona jangde nde tan ɗemɗe goɗɗe ɗe tan mbaɗi avantage par ce que mbiɗa sikki hay jangde pular nde hande ene waɗi avantage e sa yiiɗi avantage o par ce que en jii hande hay ordinateur uji kutirteɗi ɗi hande ne waɗi clavier pular aɗa wawi windude hen pular ɗum noon hande o eko kalɗen ɗo henne ko hol feere nde mbawɗen daɗɗude ha yimɓeɓe mbatta arde janngude ɗemgal munen ngal pular feere nde ko wootere ko wadde ko wiyete ko hirjinoji neɗɗo o yewtane saabu hay cuballo ñande foof mboɗo yaaha mboɗo nanggamma lingu mi janguinma no lingu jagguirte taw min janggo e janggo somi sellani walla somi ɗannima an aɗa wawi jaggunoyde hoorema wadde hande o neɗɗo foof foti ko hirjinede o anda holko woni nafoore jangde ha tengti noon e jangde ɗemɗe gendiji ha tengti noon e ɗemgal makko ngal so yimɓe kirjinama ha paami tan e on saaha ma gandu
kadi karalle kese ɗe mbiɗa ɗe en ma balliɗɓe e jarugol yeeso ay en dañi weltare caggal ndo jewtuɗen banggue Pulaar to eɗen gandi Demba Diop wona toon tan haaji Demba Diop kadi e makko Demba Diop e makko mbiɗi sikki kala mo nanani ɗum mbiɗi sikki yii ɗum sukaɓe hanki e hande Demba Diop e makko hanki Demba Diop mogo men hanki e mogo men hande holno wawi yi addi namdal gongal bangal fayida min kadi somi haalnama banggue mago mbaɗo welto hen saabu ko gueɗal ngal ganduɗa ngal jinmi guila hanki taw hande arani mi waɗi mogo guila hanki minnene heddoto won waɓɓe ko adi kam kono minnene ko min adi on waddi e taminen ndemin mbaɗannode ko yidde e yarlitare moyen ngaji noon ngala e saabu sa ƴeewi nden hamin mbaɗa mogoji mais taw min ngala hay rewɓe ko worɓe maskoto gonta rewɓe kono noon nde wanno yiddene hen e yimɓeɓe ene coftani ɗum ene gara kadi kala garɗo heɗade o ardata ko heɗade sibi Allah o ardata sabotage o arata tan ko heɗade e famde lowdi wondi e nder magodi eɗen gandi won hen garata ko heɗade jimɗi ɗi won hen garata ko heɗade jime ɗe kono won hen garata ko heɗade lowdi wondi e nder mago ngo beele mago ngo ene waɗi gartam walla ala gartam won hen kadi keɗo jiiɗi tan ko jalde won hen yimɓe ko jalniɓe hande noon sa ƴeewi hande o hande sukaɓe hande ɓe ko heɓɓe sens saabu karalle kese kalteɗe ɗe foof ko hande ɗe kewi hanki ɗe galano kono noon ene wayno eɓe ɗefi yeebade ha gueɗe kewɗe nene birtoɓe ɓenna teɓe poti ko nangude hen doole mabɓe no potirno e ɓe daña hen jencude ndi ganduɗa taw ko wandi fayida taw aduna o fof ene mantoroɓe ɗum heddoto noon ko Pulaar wiyata ko neɗɗo o omo yiɗa hunde taw Allah huccinanimo toon aɗa andi Allah so wima ya tenoyi ana wi ka jaahowo mayoɗo awoya liɗɗi aɗa tampina hoorema tan to mbawɗa yaade artude foof ka tenoyo ndeke noon neɗɗo kala ko wawi jaggude yo jagguir ɗum sibi Allah e yidde o e pellital ngam o wawa yarude yeeso wonda e muñal wadde ko ɗum ɗo woni ko mbawmi haalde eko hanki eko hande eyyi kamɓe sukaɓe par ce que hande wona Demba Diop en honno fodde ɓe Demba Diop en humpitiɓe mogo hanki anduɓe kala kene faati e mogo honno fodde ɓe pormaɓe ene faate banggue mogo Demba Diop en ene ponno wadde ɗum kono Demba Diop en kadi ko nawdi ko ne ɗefi hewde ene ɗefi ɓurde ɗumen doole donc Demba Diop ko neɗɗo simple ko ƴellanke simple te ƴella fof foti e makko e nangue noon yornata ko hollaka nangue yornata ko hollaka donc cukalel kadi neɗɗo ne wawi wasde foddema an mawɗo o mbasa fodde cukalel ngel mais cukalel ngel ara takkoma saabu sa ƴeewi hanki mawɓe men joguinoɓe gande won ceefi en ko sukaɓe ɓe garata e duuɗe ko munen wawa yarude yeeso ummo caggal yaara yeeso Demba Diop en beltima ɗonne kañum ko toɓɓere ɓenni mais eɗen jogui toɓɓere wonde nde ganduɗa hoorema ko ɗo cakkitortoɗen Demba Diop e nalankagal enen foof en jii walla sen kiɗima dande Demba Diop eɗen jogo weltade kadi Demba ɓooyi mbiɗi sikki won nalankoɓe hewɓe ɓe ganduɗa hoorema hay banggue bindol Demba Diop ne windam ɗumen mais ko tagui guila nden ha joni Demba Diop mbaɗo ɗum o ha joni min jiyani Demba Diop mi yaltini leppi ganduɗa hoorema koye ndewata koye studio ji waɗa taw o naalan musicien ji waɗa ɗum jime e jimɗi no mbiruɗa ni dande nde ko yettere Allah kadi ene fenta jime e jimɗi no rokka woɓɓe ni so Allah huccinanima toon ala ko mbawɗa caggal garɗen ha ɗon mi sikki ko joguinoɗen e mintaji fuɗɗima gasde joni noon konngol mbayni hamin jiɗi noon so tawi hamin gayna émission hayso ko seeɗa e dande he min keeɓa hen sinno saabu yitere woyata ko adi foof mi weltima e oɗo jamma hande tenti noon e joddade e moɗon e wadde oɗo émission woni Ƴella TV
donc ko weltare mawde wona yiɗe heeɓe on jiɗowo haalde hen taw heɓani kadi mboɗo weltini on ɗum ko hokkudemi hurum oɗon teddinimi oɗon ɗofti kam oɗon kiisi kam e wiide yomi ar mi wadda e moɗon émission Baba Ndali donc ko weltare mawde no feewi e ala to paaɗen noon sowona no mbiɗa ni hasiko seeɗa wasta ko mbaɗɗen hen donc dokkuɗen hen bandiraɓe e nanira hen nokku mumen onon ɓiɓɓe renndo hanki e sangaji belɗi feere amen beldal kame ballodiral ha wuro soyi hay muddoɓe leydi coyi oɗo politique bonni yandina sari ɓesgu hande horam serndi dunoɓe yumma e baba cirti ndeke endam boni eyyi bandiraɓe sigillaɓe on keɗima hande min dañi weltare no feewi jaɓɓade ɗo koɗo mawɗo mbiɗa sikki kala ko haalano e makko on jiiri guite mum hande noon min dañi weltare demmo min beltima pour gendi baba ɓeydima hebde kadi vraiment weltare jaɓɓade ɗo dembo jom mbiɗa sikki ko raɓɓiɗi foof waɗi fayide sen kaali ɗo ko jiɗnoɗen nande foof nden noon min jarnimama geddi min jarnimam hamin mbiya dal ya nangu heɓ kono noon yo nangue culture heɓ beelen ɓeydo faade yesso wonno to kaɓirɗe to ko Amadou Mama won e Djiby Ndiaye eno mbireten ni Siley Ba e Basirou Thiam en beltima noon en ñaago Allah yo Allah hokku en tawede émission garowo en jarama merci